buubi ko ma ndendina billa kono kadi buubi ñaaki tigi rigi ko ma ndendina kula kono noon sen donki reddude dental ngal poɗɗe reddude ngal ndenten dental buubi ñaaki so reti dental buubi ñaaki so tawi piɗima ma muus kono ɗaccirama ñaw kañumen jibinta ko ɓuuri welde woni jomri haala ha heewi woni ɗon ɗum noon on mbiyama tan lewru nduɗo dupaɗen mbaɗa andi ko hande tan heddi hen hande de mbaɗa andi ko hande mbattide ɗon ɓoɗɗude maaro ha joni ñalawma hande de mbiɗen tan ƴiyam o hande waran maaro ka ja wat sese maaro gode hande de mbiɗen tan dañani hon guur hande mbattide ɗon ɓoɗɗude ñiiri ha kay ja hande de maaro ko mbiɗen tan aɗa jogani ɗum guur kono min noon min mbeɗa hiiɗi korka so goonga aɗa suusi korka woto wadde ne wonno koye korka jiibina mbeɗa heppa ko arat ew moƴƴi ha yesso ko laawol yo ñamale moƴƴi jomdira dow amin amin ɗum noon sikki ala ko noon eɗen mbiya tan korka abka malaka kala ko tawniɗen ñaaguiɗen taw mbajjirne wawde nden ɗum noon ha timma kadi yeeti yo Allah rokku en fartange wawde faggade baraji kala kono wiye bakkutuji guena rewtana en te baraji ɗi pagguiɗen hen kala woto momte Allah na wawi ɓen ɓe gandanɗa hoore ma so tawi ɓerɗe mumen wonko wonno hen ko gandanɗa hoore ma Allah yiɗa annabijo Allah yiɗa Allah ittanaɓe ɗum ha laaɓa cat waɗa hen yurmede watta hen diine watta hen tigui rigui jiɗɗodiral jaggodiral jokkodiral guittodiral kumpa waddude juuɗe fawde e wawde wallodirde ne tawno ko ɗum woni mission aade o ɗum noon sikki ala eɗen mbiya tan wajibi yoɓe koor kono wota ɓe wota mbaɗ koor galle yoɓe koorat korka ka ɓe paama wonde Allah kañum gongata mofƴatako eyyi woni koor galle no woni korka galle galle ko pular wona olof eyyi ko ɗum olof wiyata ko kër galle ko pular eyyi yoɓe mbaɗ korka galle e wota mbaɗ korka galle woni wonde e nder galle tan e nder onon tuma aɗa naata e nder rokkuji aɗa ñaama yimɓeɓe mbasa yiidemo taw noon Allah kañum gongata mofƴata ko kala gonɗa ene darma ɗum noon yoɓe gaccu ɗum ɗon kadi wona hunuko tan aɗa andi hewɓe ene cikko koori taw ko tampere e heege e ɗomka tan mbarata koye men hewɓe ene cikka koori taw ko tampere e heega e ɗomka tan mbarata koye men kono korka ala hen sabu wiya ko yo juuɗe koor wiya ko yo koyɗe koor wiya ko yo guite koor ne hannirteni henna ɗum noon c'est très important hande yimɓeɓe paama ɗum yimɓeɓe ganda ɗum yimɓeɓe tesko ɗum yimɓeɓe mbatta hen hakkillaji men no moƴƴi ɗum noon eɗen gandi korka wona hunde wemde weeɓani de voilà weeɓani ɗum noon sikki ala kala ko tawniɗen hen tan yo guena waɗan en ɗum ɗum woni ko ñagotoɗen amin eyyi Allah yaafo en bakkutuji men allahumma amin tawno aade timmani ɗum woni l' essentiel so tawi ɗum ɓeni noon en garat e nder toɓɓere men hande noon ko toɓɓal joguiɗen de ko mama hulimata wiyata ko wona toɓɓere ko toɓɓal manggal bisimilla ɓurɗo ɗum o emin gandodiri totti kam toɓɓere de ko ɓooyi ɓuuriyami addude kono noon hunde fof kone fodade ko nde lalaɗo kono noon mboɗi ɗi namdal on namdal ko ardi eɗen garda e nder toɓɓere de beele ne jari gorko yiiɗa debbo ha liggo ɗum gorko liggo debbo liggade ɗum tan ha ɓiica ronka andude ko yahata han kadi mbaɗa ɗum détourné kala ko mbiɗa ɗum ko hen woni ko heddoro ɗum de kam min bangam andi sukaɓe rewɓe kadi waɓene yamɓe koye yam ƴettanmi exemple waɓene yamɓe kamɓe puusata worɓe ɓe hani ina liggo worɓe ɓe ni liggoɓe par ce que a yiyat gorko tampay ma wonday ma ni waɗanma hunde wona naata e nder budde ɗo ene jari walla jarani wiyam eyyi walla ala ene jari kay ene jari eyyi bisimilla andane mbaɗa ene jari gorko liggade debbo eyyi ene jari walla jarani eyyi walla ala jarani ok ene jari jarani kadi hakkude toroɓe e seɓɓe beele jomumen ene ɓurodiri seeɗa ɓe mbiya kañumen ɓuuri ɓe ɓe mbiya kañumen ɓuuri ɓe fof ko rimɓe de fof ko gotum andane ɓurodiral ala ɗon fof très poti bien ɗum noon en garat e nder buddi yewtere men oɗo ko suko gorko goto woni ko toon to waalo fendu eɗen gandi ne laylay rendo ngo wayni ene woori ni ene sifori ni nde tawno jokkodire kewɗe ene mbaɗa hen Allah waɗi yo jokkodiri e bandi ko debbo goto mbiyeten nde tawno jokkodiral mabɓe ko jokkodiral jodgal pewgal juɓɓugal jumtugal ala cagarte
e on sanga no ɓe jokkodiri ne hankkadi yimɓe ne kalda yimɓe ne kalda aɗa andi kala ko jiiɗa couple kala mo jiiɗa ko communication kono nden hakkude maɓe ala couple nden mo jogui debbo makko debbo oɗon ene resa debbo o jaggirimo ko bani ko gorko kanko o jaggiri debbo o ko banum gorko joni noon ne Allah waɗata jokkodiral mabɓe ɓe jokkodiri yeehi ha temps goto ɓe majjodiri nde ɓe jokkodiri nde ɓe gona couple ala ɓe gona couple yeehi no wiiri ɓe gona couple kono yeehi ha temps goto ɓe majjodiri sonno koɓe couple gonno ɓe majjodirtano ɓe majjodiri woni dumunno kanko hankanti o natti yiide debbo o natti yiide ɓataki mum ne handirtini henna Allah waɗi noon kankode o séri debbo makko kono anda debbo ko woni e dow majjum joni noon hankanti ne gorko wondirta goto ni miijoji koɗo ɗum kala ɓurnoɗo e ma haalde haalaluji gandanɗa hoore ma aɗa heeɓa hen fartangue walla kala ɓurnoɗo e ma wawde artirde hakkille mum tan ko ɗum woni ɗo miijotoɗa joni noon hankanti hakkille makko watti arde e debbo no feewi omo miijo ɗum o wi noon oɗo debbo haadi min jokkodiri no jokkodiral ngal wayi hono ni henna alay saago mi ƴeewa ko woni e dow majjum o naati e nder Facebook he o waɗi tappe inde debbo o yii ɗum o waɗi ɗum demande automatiquement debbo o jabti demande makko ɓe dokkodiri numéro uji ɓe mbatti jokkodirde ne Allah waɗi noon to no yiiti debbo kañumne ene wonti diwo kañumne ko desanoɗo ene seera kanko o wonti diwo est ce que ɓe ndiwɗi noon tan mbawren wiide joni noon Allah waɗata Aissa Dianka gilli naati hakkude maɓɓe kanko ne gorko alamo ko yidde debbo ala ko waɗanta ɗum omo nelda ɗum debbo o wi comme so tawi ko Allah debbo no nunɗi ñagota hakkude o wi kono noon kanko mo andi fodde hakkude makko e debbo omo nelda ɗum omo waɗana ɗum omo nelda ɗum omo waɗana ɗum jokkodiral ngal jalɗi hakkude maɓɓe o wi noon min mi yiɗiranimo cagarte jiɗirmami ko dewgal joni noon haade jiɗirmami ko dewgal jinmi ko plus vite possible haade mi ala debbo an ala gorko te jamanu joni o ene farwi ɗum noon jinmi ko plus vite possible dal mi nela jinnaɓam debbo o wimo ha noon mami haalane gueɗel gotel minen famille amen emin kerori kala jibinaɗo e amen kañum koye nder famille hetan rokkete min kewani yaltude emin ndesu e banggue goɗɗo ɗum famille o jaɓata te famille o ko famille ɓe Allah lubri kokorejo so tawi ko Allah famille dañƴe ɓe Allah lubri koporeje te ko andaɓe e nder leydi ndi o wi ha debbo wi aha ko noon woni wori kono noon so tawi ko yiddema mboɗo yinma ha kagaɓe ndekete kanko musidɗo o mona fewje debbo o nana fewjene o mona fewje ne debbo o woniri debbo makko e ɓene pewje ne debbo o woniri debbo goto e koreji mabɓe kanko debbo o hakkille mum woni koye makko kono noon won mo gandanɗa hoore ma hakkille mum woni koye debbo debbo hakkille mum wonani e majjum te on ko koreji mabɓe o wi noon wadde haadi ko noon wonti woniri hono ni hen en kebdi hono ɗo en wat feere dokka kam mo potanmi wawde haaldude taw ko responsable o wi mami haalde kawam debbo haalde kawmum kawmum wi ala lalti wawata gasde wonde ɓe namdi holko woni ko ceɗɗo o wi lalti wawa gasde wonde o wimo yeeyi o wimo wawa gasde wonde joni noon o noddi oɗon o wi min de ko mbinumami ni ko no wonno sifori mi haalni ɗum kawam kawmi wawade o rokkam numéro kawam o wi ala mbaɗa anduma mbaɗa andi kawam somi rokkimo ene wawi jottodiron hen ene wawi jottodiren hen ɗum noon mi yiiɗa ɗum joni noon kanko deƴƴi omo continue jokkodirde e debbo eɓe cekkodiri jaam ha ala ko heddi so wona kanko mayi huɓere makko no pentire o wi ko debbo waddimo e pentiroɓe ɓe debbo rutti wimo wonde aha suudam soɓe pentiri ndi suudam ɗum ɗo yoɓe pentir ɗum ha feewa ne tawno suudu ko suudam est ce que so a hurtoyade yoɓe pentir ɗum ha feewa ne tawno suudu ndu ko suudam debbo ko gandi hokkimo courage wonde yidde nde nan ɗon te so tawi waɗat plan A waɗat plan A so tawi waɗat plan B waɗa plan B kono hakkude maɓɓe kam ene wawi laatade woni wonde ino hakkude maɓɓe woni to kam omo par ce que o tinani kanko ne wawi to tini ni fewji wawi meɗe to oya tini kanko debbo
feere liggey wonɗo wonno eyyi men garti hen men wonde ko gonɗo ɗamɓe wonde nana ngata kono mon garti hen joni noon ne Allah waɗata datte ala ndaale ala aɗa andi mi wino wonde oɗo nana fewje kono debbo nana fewje ne ndekete gorko moɓe jiɗinomi o onne kañumne ne Allah waɗata koko yeehi andi tan ala stratégie wawa wadde plan A ha heɓamo so tawi koto banggue guilli alay saago haɓɓamo alay saago haɓɓamo ene waji o wiiri joni noon hankanti tekku taƴanka bilanka hankanti waɗama haalama ɗumini ni ndekete gorko o wonɗo yeehi ne waji o wiiri haɓɓi debbo ha tiiɗi ɓe ganda noon debbo ko kaɓɓaɗo ko ɗon noon kanko timmani ay caggal ne huɓere nde pentiraɗe ha paari wonani hay 2 semaines o majjidiri e debbo change wonti neɗɗo goɗɗo mbiyannoɗo wonde suudu yo pentira ha fewa ko suudu mum o heɓata ɗum o haaldata e mum hankanti wonti caɗele saqqede sa faami hankanti eɗen moolo Allah joni noon kankone ɗum jiiɓimo kanko gorko hey o felliti kankone yaade omo ƴeewoya ɗum sernaɓe Allah waɗi o are ceerno no are ceerno o haalani ɗum haala ka ceerno o wimo hunde nde ene niɓɓiɗi ene hulɓini te won golle gonɗo nder ceerno mo adi wi ɗo ceerno mo adi yaade o won golle gonɗo nder mais ceerno laɓɓitananimo exactement golle gonɗo nder ɗe ko holɗen deƴƴi Allah waɗi ne neɗɗo lahnirta ni tan o jokkodira o wadde sehil makko goto jokkodirimo e ceernajo goɗɗo on ko Pulo Fouta ne on ƴeewide wimo wonde won golle gonɗo nder kono noon ko talki ɗiɗi mbaɗa hen talkuru woturu waɗa koye nder woydu hen talkuru woturu ubba koye nder guenale est ce que on wimo kadi ko gorko o liggi ɗum waɗiri hono noon on wimo noon kala ko jungo waɗi jungo no wawi ɗum ittude joni noon ganda mo jokkodire on omo jokkodire on haɓe puɗɗi naftodirde jokkodiral mabɓe wonani hay lewru on suuɗi leppi leydi sanki ceernajo mo ɗamini noon yettanama liggey o wondi kay ko ɗon ɗo ɓe puɗɗoto ɗo tan ceernajo sanki joni noon atte ceerno goɗɗo binoɗomo wonde affaire o golle goni hen o waɗi ɗum expliqué wonde ceernajo sankimo on wi min kay mi wawano haalandema tan kono affaire o ko haare sernaɓe woni nder ɗum noon so tawi ka bannoɗo hen jawdi ma ɗaccir noon tan ko an wawi liggade jawdi wawa liggade mo so tawi noon a waɗani hen jawdi ma woto hen jawdi ma kono dewgal ngal wona jahowal on nani haɗo nani o wi ko ɗum tagi mi wawa nadde hen hay ɗum kay aɗa andi ɗum par ce que haɓɓama ko haɓɓaka aɗa andi ñana e haɓɓiti foof aɗa andi haala mayi joni noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ene heewi hande e nder société men o liggotoɓe rewɓe tan ha ɓiica wiye alay saago ko ma kaari resa kaari walla jiiɗa debbo tan e nder oɗon tuma liggoɗa ɗum alay saago ma keɓa ɗum hayso wonaɗo banggue dewgal ni en jii waɗoɓe ɗum to koto banggue génération walla ko nandi hen jitta ɗum e sago a faami walla jinnaɓe jaaha jiɗanma kaari walla kaari on jiɗanma e nder oɗon tuma jinnaɓe mon donka mbaɗa haɓɓere liggo on ha ɓiicon beela oɗon ndesodira bandiraɓe ɗum ɗon holko jogori wonde conséquence uji ɗi janggo e jaam kadi aussi min mboɗo sikki kono kalnomi ñande ni tan toujours eɓe mbiya wonde mboɗo heewi haalde toɓɓere kinɗam kinagol leñamako par ce que ɗum woni ko gurɗen alay sago haale sa répète ayi ndiɗo lowdi addi ɗum hande so kaari woni ceɗɗo walla kaari woni walla o woni cubballo walla o woni jawonɗo e nder ɗon tuma par ce que ne pelliɗen wadde pecce ɗe ko noon peccirɗen mbiɗen ko joyorimɓe joye ñeñɓe ko hono noon peccirɗen wadde noon sen pecciri hono noon so to wiyama joyorimɓe kam fof ɓe ñiiƴe bamɗi kamɓe poti so wiyama joye ñeñɓe kam fof ɓe ñiiƴe bamɗi kamɓe poti so goto salaki goɗɗo fotani salade goɗɗo ko ɗum noon woni toɓɓere nde mi hande ko an gattomi rokkude Dj ay sen garti e ko mbiɗa ko min banggue debbo hayso wonano ko gorko mo fewjo nanowo hayso wonano ko gorko haɓɓimo ko o jogorano resodirde e oyo
par ce que e nder haala ma gila on wimo komi cohluɗomo resde o wi ɗum ko min korejam jaɓata o wi o haalani kaw makko la kaw makko salima o andi carrément oɗo o resodirta e mum hayso wonano kaɓɓol on ni andi o resatamo par ce que avant kaɓɓol ngol ko famille o forçatamo famille o wiyatmo yo won hen ɗum noon kaɓɓol ngol so ari wonata tan ko comment dirais ɓeydantumbo balle kam e haal e français walla kala e olof so ɗum ɓeydantumbo wemnantumbo gueɗe ɗe min mbawi wide min poɗo miijo ma wemnantumbo ko gueɗe ɗe saabu sinno wonano kaɓɓol ngol mawo wondo e gorko oya saabu omboni wiyambo e nder haala makko pentiranam suudu ndu saabu suudu ndu ko suudam te ombo andi ombono fewjane oya banggue te ombo andi o resodirta e oɗo adino juutde koyngal saabu koreji makko jaɓata aɗa andi ɗum foof koko jiiɗi ko yiyande eyyi ɗum foof min yiyandam tan kalanmi sen garti e banggue nane aɗa wiya kaɓɓol ngol nane non nane première question mamo namni woni kaɓɓol ngol walla ko tagui neɗɗo no haɓɓa nen eyyi taw gorko ni foti haɓɓude debbo pour yiɗa ɗum ina ko taki mbimi ina jari e hen banggue taw debbo mo ganduɗa anda ko yiɗi debbo mo ganduɗa nani waɗa gueɗe bonanteji ɗi ganduɗa jaɓani resede walla o debbo so resaka ni fayi koto boni ɗum noon ina jari haɓɓude neɗɗo rese jooɗo waɗa fonde famille mum min cikkumi on banggue ɗum jarani on banggue ina foti waɗede par ce que yaare ko banggue moƴƴande waɗira banggue moƴƴere eyyi min ɗum woni yiyandam mi anda noon onon eyyi d' accord goto fof yiyande moom min mbaɗa respecté yiyande ma comme no waɗirta respecté jiyanɗe amen ne haaldirta yanna ɗum noon ƴeewen jiyanɗe bandiraɗo debbo o bisimilla to banggue to haali wonde kanko gorko o ɓiɗɗo debbo o gorko yo liggo sababu nde wonde ɓiɗɗo debbo o anda e joni ara yiyande ma to ha para an après garane ngasa o arde wonde développé comme no Kadia waɗiri développé ni après no mbawa arde namdal Kadia to banggue hakkude debbo e gorko o kanko debbo o famille mabɓe gorko moɓe jiɗannomo haɓe onne wawno wasde liggade so ligganokimo homo wawno humanede on famille o moɓe jiɗanimo ko on liggi wona ko noon mbiɗa famille o mo yiɗanimo ko on liggi wonde yo yinmo ene andi wonmo yiɗodiri joni ɓe jiiɗa o humane on ɓe jiiɗa humane on noon mo yiɗi famille o yiiɗi o humane o ko on yehinimo to ceerno on ne wawno wasde so on ligganoki on wawno resodirde oya par ce que on wawno funtodirde jinnaɓe makko haw heeɓa hakkille jinnaɓe makko so heeɓi hakkillaji jinnaɓe makko tan o humante oto nde wonnon ko yidde woni ɗon jomum enen jiɗodiri ɗon kam ɗon homo wawno resodirde on so nde wonnoon ɓe ɓoyti so yimɓe ɓoyti tan kadi debbo kawmo ken jogui responsabilité makko wona jinnaɓe on wawno funtodirde kaw makko en hamo wawno funtodirde kaw makko en o heeɓa hakkille kaw makko so heeɓi hakkille non on wawno resodirde on faɗaw para bisimilla continue on wawno resodirde on so tawino tan o funtodiri e kawiraɗo o gorko o funtodiri e kawiraɗo o tan on wawi hebde hakkille jinnaɗo o woni kawiraɗo o resodira e gorko o kono ɓiɗɗo gorko liggoyiɗo o fotani liggade nde wonnoon liggeyde jiiɗaɗo ina bonna ko heewi aɗa liggo neɗɗo yo yiɗe bonnanama kanko kadi bonnanma holko bonnantuma yimɓe heewɓe nanɗo ena perti hakkillaji muɗumen ko yidde wonde waɗi ɗum ko pour sababude kaari liggo ma yo yiɗe ay kuɗol ene sayta kanko mo andi kanko dijjo mo andi ko kalami ɗo ko kuɗol ne sayta jaharo ceerno mbiya liggunomi kaari yo yiɗam liggo kuɗol ngol sayta ko yinno wadde ko kuɗol ngol sayta so sayti noon wona ko jiɗɗa yo ya dañ ko jiɗɗa liggade ko wona ɗum keɓata ko ɓuri ɗum bonde keɓata jomum ne wawi mayde walla jomum hangue fo yiyama e meɗen ina wooti walla ni arta e jomum fofo ne wawi ɗum kam dade jarani min liggade kam gorko
walla debbo liggade gorko mun walla gorko liggade debbo yonde yo yiɗ ɗum so ɓooyi tan ay hay liggey ne ɓora hay liggey ne ɓora eyyi min kam ɗon mi yaadani hen banggue liggey o ɗon mi yaadani hen dijje a yaadande banggue liggey ɗo ala aɗa yaadi wonde tigui rigui ha joni koreji ɗi ƴewanamo koreji mabɓe hay sino so tawi gaga wonde goɗɗo mo jiida e hinde mabɓe ari pour wawde resde ɗum est ce que ɗe yaadi hen aha kanko waɓe mbawi resodirde saabu kamɓe fof koɓe gotum koɓe julɓe kadi kamɓe fof koɓe rimɓe ɓe gona ñeñɓe koɓe rimɓe so wiyama cubbal so wiyama ceɗɗo so wiyama toroɗo ɓen fof ko rimɓe fof ne ndesodira jawanɗo fof ne ndesodira fof ko rimɓe pulo gaynako fof ne ndesodira ɗiɗon kindeli joyyi fof ne ndesodira ɗon mo wawno fundodirde e jinnaɓe ɓe tan kono ligguiɗo o min ko ligguiɗo e hoore mum est ce que kanko mo yaade e jinnaɓe ɓe e nder liggey o est ce que jinnaɓe ɗon kay woni probléme mo jinnaɓe e nder haala to kalɗa ka jinnaɓe ganda ni est ce que oɗo suka gorko koko liggi oɗo suka debbo par ce que Ganda? aɗa andi c'est pas forcé tan neɗɗo wona koreji ma tan mbiya wonde yo ɓiye o yiɗɗum walla yo mbaɗe o yiɗɗum ça c'est pas forcé kamɓe joni ɓe mbi tan ko yo on yiɗ ɓiɗɗo o kono noon o wiyani ɓe mbiyani yooɓe liggo non non jinnaɓe ɓe tinani liggey o ɗum ala hen ɗum Eyo. ala hen ɗum est ala ce hen que aussi so ligganoki on ɗon ma waw ɗum resde ko ɗum koy woni probléme o e yidde resde kadi yidde resde yidde so ligganoki on o wawa resde e ɗum yidde resde kono liggey o hay so resima ni omo wawi resde mo kono hay so resima kamɓe gurta e beela mo ala yidde resde woto addane lundade diine ayi aduna o ene heewi wonɓe hen ɓe gandanɗa hoore ma miijaki janggo e jaam balɗe tati e nder gaska niɓɓere balɗe tati e nder gaska jomumen miijaki ɗum te e ñande foof ene jiiya ko rutini ɗumen Allah ñande foof mo jokkodirɗa ene maaya ñande foof mo jiiɗɗa ene maaya aɗa yiya yummiraɓe janaɓe ene maaya walla yumma mayino walla bamma mayino e nder oɗon tuma ñande foof aɗa daara aɗani ko nayi ɓeɗo ko an ɗaccanima aɗa wonde sehil ma onon gondi jamma e ñalawma yaaha ɗaccuma ɗumen jii ɗum ñande foof aɗa yiya neɗɗo ñawa taw ko gollotanoɗa ha waɗa paralysé natta wawde hay batte sene ummino ko ma ummine sene ñaama ko ma ñammine sene yaha ko ma nawe sene yaltoya ko ma nawe fewne heble a dañata fartangue wawde julde a dañata fartangue wawde yaade a dañata fartangue wawde wadde farillaji ma ɗi jiinoɗa wadde ɗi ɗum noon aɗa andi so tawi aɗa fina aɗa foofa aɗa wonda e hattanma wonko Allah rokkuma ɗon noon poɗɗa ɓeydade hulde mum e nder fannuji ɗi kala ko ɗon poɗɗa huldemo ɓeydade ni huldemo an e hoore ma ne tawno ɓeɗo ɓe o fawi ɗeɗo gueɗe e dow keeceji men ala ko ɓurɗa ɗumen ɓenne gasni taw kamɓe ɓurma ɗo banggue Allah ɗum waɗi noon c'est très important aduna o wasa wonnudema ko gandanɗa hoore ma ɗum ɗo aɗa andi sa waɗi ɗum janggo jaam woni a nimsa ɗum ne aussi ko ɗon il faut garen ɗo ɗon so tawi wonde aha oɗo somi heɓani ɗum tan ala ko jarnanimi oɗo somi heɓani ɗum ene jaran kam wartade oɗo sene jaɓani ɗum ene won hen donkat hebde rewɓe jaran ɗumen liggade rewɓe taw kala gorko garɗo ene rutto walla kala gorko garɗo so wonde mumen ɓoydata e mumen walla kala gorko garɗo tigui rigui wawata yettade ɗumen wasa resede ni ɗum en jii ɗum en jii rewɓe joguiɓe ngari kala ɗo jeehi mbiya wonde ko liggueyaji walla kala ɗo jeehi mbiya wonde tigui rigui joni gondi koye worɓe ladde ɗum en jii ɗum ɗon wadde noon c'est très important garten hen kalden hen jewtiden hen nde tawno ene heewi e nder société men holko neɗɗo o yiɗata neɗɗo o ha addanamo wasde yiide o yaaha e ceerno mo gollo ɗum kadi aussi sernaɓe hande notortoɓe inde sernaɓe wiyoɓe ko sernaɓe taw ko sernoɓe an so tawi neɗɗo arema aɗa andi ko diine l'islam wi aɗa andi wonko diine l'islam jaɓani e nder on ɗum liggonomi kaari diine l'islam jaɓani ɗum ko sirku a faami so neɗɗo arema aɗa wi wonde kaɗa gonɗini ceernagal ngal gonɗa ngal aɗa gonɗini aussi ka neɗɗo Allah aɗa gonɗini ka maayo o aɗa gonɗini aljanna no woodi jeygol no woodi ne haadirtini henna aɗa gonɗini ko wone goofi ko holko ittata kuɗol ma million jarani ɗum million ngaji ɗiɗi jarani ɗum million ngaji tati jarani ɗum liggoɗa joomum tan ha yeeda ha ronka addude ko waɗata